على سيدنا محمد شكل يتود الله يجود نلا محمد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم en jodi ma jonne ne kande jodade kala e saha jonni dimagu e jonne nyenyaagu holi jodi be jonne de holi jodanaado jonne de wonde ko jonne de joda holi tane jonne de joda jodnama jonne de ko gorko jaake bani buuli dido bawdo dilli dido mo ancata dokko mo tettata nyamini tunnani wabi waftani jalni waynani Diao ja jodnama jonne ne bana Diao Bokar Gonel mon noddirmi hammadi haara keddam to e bonji baba so yama ndali kadi famama Diao Bokar Gonel moƴƴi Aminata wuwo hande kole 12 mois le 11 5 mois l'année 2022 ɗo e kay sambal hawa e Diao Bokar Gonel ene joɗanima kadi ko bambaɗo maɗa sehil maɗa giɗo maɗa feƴƴere fittanu maɗa ba ali Yero Malal Demba Ousmane to bonji wambaɓe e tawtorede si Amadou Idrissa gorko ma bo kadi ne jeeyato gurel ɓokki nayela maw yewtide maɗa nana wondude e miñen kadi sehil men ba Abdourahmane Yero Malal Demba Ousmane ko minen jooɗi mbiɗen jewta Diao Bokar Gonel moƴƴi Aminata wuwo e tawtorede kadi gallunke meɗen Amel Gumbani e a gallunke o kadi dille bandama hen nana Diao Bokar Gonel ammadi haara keddam albarka yiɗi o albarka nafi o albarka moƴƴere nde albarka faydagal ngal albarka ɗum moƴƴago bewɗo ɓi Aminata wuwo a jasani to yumma a jasani to bamma a jasani to kawma en Diao Bokar Gonel jiɗo bawɗo dilli e ade banɗo o woɗɗoyde noon ene woodi mawni ko en kadi taw ko sehila makko si Amadou Idrissa Diao Abdoulaye ɓowɗi lowel Saydou Hanti Binta e Diao Samba ɓowɗi lowel Saydou Hanti Binta e Diao Adam ɓowɗi lowel e Diao Samba Issa lowel Saydou Hanti Binta Samba hewa tundu ɓeɗo kadi ko mawniraɓe makko ko sehilaɓe makko e wondude Diao Harouna Bokar ko ƴiiɗo kadi ko sehil makko ba Adam Mamadou Boulo noddirteɗo Safali ba Mamoudou Mamadou Boulo ba Siré Ali lowel Mama Samba Habi ba Demba Mamadou Boulo e en jejitan ɗo kadi Diao Samba Thioné Issa lowel ɓeɗo kadi bettinama e bande he Diao Bokar Gonel hammadi haara keddam moƴƴuɓi Aminata wuwo moƴƴuɓi Kalidou wuwo moƴƴuɓi Harouna wuwo moƴƴuɓi Saydou wuwo moƴƴuɓi Alassane wuwo moƴƴuɓi Abdoulaye wuwo Diao ja ɗumma e bamma fof potema jaake bani buuli gelluwar e nder jaake bani buuli Diao Bokar Gonel e o wi sehilaɓe makko noon ne goodi ɓew yejitta Harouna Soyel gallunke makko kadi ko sehil makko wondude Diao Alassane Djibo e jaayi Djibi Diaye ko baylo makko kadi ko sehil makko kanko hammadi haara keddam moƴƴuɓi Aminata wuwo e Diao Bokar Gonel albarka nayi to galle baba ɗo albarka kaalisaji ɗi albarka huɗu mo gasata o wi Ali Yero Malal Demba Ousmane mominam o wi wallay kala haaju keɓɗoma Ali Yero Malal Demba Ousmane sa holli kala nder leydi Sénégal mi fewnat haaju o Diao Bokar Gonel e nde gonɗe ɗen golli hakkude Amadou Boulaye Baldi Yero Ndungu Pullo dokkuɗomi mobile o wi Ali Yero Malal Demba Ousmane aɗa Tambacounda mbimomi ari miijo oto o waɗi mutation oto ha gasi kanko Diao Bokar Gonel o wi jirnoɗa e pulago kadi mbiɗa latanima garanti e nder leydi Sénégal mbiɗa latanima garanti e nder leydi Mauritanie si Amadou Idrissa bisimilla maɗa hakkude maɗa e Diao Bokar Gonel wajjere nawyal fof capantati diawgal fajji ɓuɗɗo baton kebbinaɗo ɓiɓɓe e Hammadi ɓi Hammadi wallay mbiɗa jogui coftal Diao Bokar woodi ba Ali Yero Malal Demba Ousmane golle joni ɓeeri en jonima Diao Bokar Gonel duwa Saydou Hanti mbiɗa hammadi haara keddam Diao ja gorko ɓuɗɗo ɗoɓɓulle markaji jabbile woni goleje min noon miɗo joganima inde widema satellite kala ko jiiɗa e machine ne marsa lecce satellite jogui ɗum doy anda ko an woni satellite mbiyen Diao ja pulla ɓague ɓaɗo finine dooɓo gulali suɗɗo korne fo gueɗo tiiɗo saɗi fajirani mboɗeɗi siide jale ñague ñawde ñalade Diao ja gorko pulla ko mbiyami garima e lade bol woɗɗi ɓes tawi haɓɓi karoti jolaɓe ngaji haalde woɗeɓe heeɗuɓe huntajuɓe mbal huntajuɓe kala jiɗaɓe toon nan mbaalo wuro mbaɗo nade nanguiɗi faɗɗode jamde jamde hella waala Diao Bokar Gonel duwa Saydou haali hammadi haara keddam pulla ɓiromo ɓiroɓe kaptaki mamu yiɗa pulla haalata ko watta tan pour ɗumbal baali Samba ɓiɓe tan e maayo won filmere kala e defali baali daro dawde bawe daro ata
ta fenango dambe fenango yel bisago burle o dal ka bakare tagal bali mayo lu ko jambi jambi wulde ne watte dai al barka di maago al barka wiede ko neddo tawe ko neddo al barka wiede ko modde tawe ko modde ko no mala baali o mala jambi ma non ne laata wala ko wada ko omo sawa joni leydi bari a golli golle ko koyde Sénégal o joni ko leydi mari wurani we kay sambala hawo si dunya golli andi ko wadi adi haali mo ko do palminaji sanjo miji maaja so do ma ce goji na ko ko do do sa jahan mana na ba ko mo biya mi jabbe tabani jomani do tan wala do ko kala ke mo jarmi ci ke joro wuli du ke tar ila na ci na ko ko mi ci la ji ko la ga jaw ja jaw Bokar Gonel ki hamadi harakat da mudi amina do anani ko ma bo haali ko dendagal ɗo yimɓe maɗa yimɓe ma e sehilaɓe maɗa wallahi hay goto en goppani dendagal kadi boñji babaɓe wayno ba hamadi wuro mamma samba dendagal mo kalɗen hin inde muɗum bo en kalani inde muɗum wallahi tawatan ko lefol bandane ha faadi en jejjita ɗo noon kadi moƴƴo moƴƴo yuma e baba moƴƴo moƴƴo ɓe ñama kalaji e ñagotoɗo mawdiraɗi tedduɗo Demba Ly a weltinama e banda he en jejjitan ɗo kadi Diao Gonel Issa Lowel Saydou han timminde en jejjitan ɗo kadi moƴƴo moƴƴo yumma e baba ba Amadou Samba Wuro a weltinama e banda he Seydou Ba goɗɗo jaake bani fuuɗi Diao Bokar Gonel wallahi somi jonima somi haalani haalamane wayno mi ñaami ñamade bajji ɗiɗo baton kebbinaɗo ɓiɓɓe wotere nawyal fooli capantati jawgal a wona dimo gañaari miijo a wona dimo tewdande a wona dimel miijo miijoɗo miijoɗi ngel ko dañata ko daño fof ɓocci ɗum sa moƴƴi ɗum mina tan albarka yiɗi albarka nafi giɗo mo ancata dokko mo tetata jalni waynani waabi wakkani yidde maɗa e aliyero malal wona yidde contrat yidde maɗa e aliyero malal wona yidde doñorgal Diao en jejjita ɗo noon Diallo Samba Sy Bokar Malick Amadou Boubou dano gorko kadi entreprise moodi hama samballa doga samba ɗo ñaami so Yero Saydou Hammadi Gueɗa so paati Saydou Hammadi Gueɗa kodda o yawaɓe kodda o e gañani wayno Sall Hammadi Bilali kono albarka Diaw Hamidou Mamadou ba Djibi Amadou noddiraɗo Djibi Dieynaba dendagal noon ndimagu bonji mo kalɗen hen inde muɗum bo en kalani wallahi tawatan ko lefol kasene faji Diao Bokar Gonel fi hammadi haara keddam alhamdulillahi rabbil alamina Allah a jasani ko bamma en to a jasani ko nene ma to en jetta to kadi denɗo sehil maɗo Diao duwa Demba Gonel Saydou han tibiti sara jayni mo Demba Yero Malal fi haaju dokkor haaju ɗo ko guelaji ham yelle paate pullo e seeɗo babbara yunare pullo hulɓine tuusa pullo ñaague e rokka pullam nanne koɓe kaali wiya mi anda ko ɗo pullo wino barmata o ɗum kono so ɗomo jaɓa suudaɗo saga pullo mutinage nanga si Amadou Idrissa a heeɓi ko kalɗa hakkude maɗa e Diao Bokar Gonel bisimilla maɗa woni fa aliyero malal Demba Ousmane sen gardima e sehilaɓe guelaji han boɗeje pullo seeɗo bambara funade ɗukiriwa kakiwa ɗogal ɗumɓe jaɗagal ɗum kaganake hammadi ado wadda war selli ɓeɗɗi sello nokki wali sello mii reefi waɗɗima baale ɗum jani kono jumpi Diaw weɗoɗi guiritaɓe Diao Bokar Gonel duwa Saydou haddi so tawi hommama mbiya segrade kamɓe waɗi Diao Dia gorko pullo joɓɓulle mbalkaji tappine woni goɗeje min wima lewlewal sappo lewdu ala fayore Diao Dia soyno yiɗe ko jom jom ƴette yiɗe ko mbadi ɓoye yiɗe ko cumo moƴƴa mbaɗala baɗɗe goɗi nan nuuroji ali dia ko min wurtade ɗo ganda tawno so dima dañi tampine kon so dima wasi tampine Diao Dia so dima dañi tampine kon so wasi tampine baba ko dañi tampine ana wasi baba Diao Dia men ɓe ndeɗi mbima gorko ɗum ma muñan ɗo kuɗoɗo naɗi kurmen waɗi gayna ko nayi yatar laaɓa sayi fayi tawa tekka sara fayi deuxiéme ɓe wala gaare gorko pullo ko sinna sinnuji kono adami gafo mi dani ɗumaji joni gorko ɗuɓɓe ɗuɗam dañi ɗo tuuri kono ñani gawdi Diao Dia amono koyɗo mawde e nder leñol tikka tubane janggueɓe joɗade mum tawɗo dokka nan pullo cuuɗo juma e leydi kono o lewru fa sa ramadan mawɗo barka ko mawɗo ɗum Diao Dia Diao Dia nani ko ma bo haali hammadi haara keddam Diao Bokar Gonel wallahi nema heccuma to galle bamaɗo hammadi mo anda tampere hammadi mo anda joote hammadi mo mawnane e joote